soko tawi neɗɗo ne sosa parti walla no waɗa mouvement wonko harujini ko dañde laamu harujini ko wawde e firtude hunde mouvement président yeeƴo Fouta yimɓe hewɓe ene panno e muɗum local uji ɓennuɗi walla législatif uji ɓennuɗi dañde ko wayno maire uji walla président conseil départemental walla wonde député ji ko ɓuuri hen ko hawnade mbiɗon onon mouvement mon o c'est apolitique eywa hay goto fadano local ɓennuɗo walla législatif ɓennuɗo en noon président yeeƴo Fouta ene wasa dañde manan candidat jahowo ha daña walla ha wasa dañde hande ne fadano taw oɗon jogui mana député eywa kono ha hande yimɓeɓe jeeto tan mana ko oɗon jeeti ɗum holko wawi wadde ɗum expliqué eyyi Oumar aɗa andi hunde foof tout début est difficile début foof wona ko weeɓi koye janggude e yaadude e jamanu no jamanu addiri fof jaariri noon mouvement président yeeƴo Fouta wonno objectif mum ha hande woni objectif mum ko ligganade Fouta ittane gueɗal Fouta heeɓa gueɗal mum no région ngaji keddiɗi ɗi ni donc noon e on saaha min gonno koye wadde revendiqué wonno rôle amen ko haɓɓude tekke boɗeje wullude e lugde hamin nane min gande holko woni caɗele amen min pewnane so yeehi noon ha aduna ne yaa min gandi ngal ɗon jaɓɓal il faut wooda komin ɓeyde maggal nde Fouta fuɗɗo ɓeydo hebde gueɗal mum no foti ni no hannirta ni ɗum kadi ne wawi aroya hen kono pour le moment ko mouvement revendicatif tan min joguino ene wawi noon ko ɗum aroya hen yeeso ça dépend par ce que aduna kam yahata kene waɗa évoluer yimɓe heɓɓe kadi ene mbiya mouvement mon o elle ko mouvement arikor woyam mi sumi woyam mi jangamam mami haal ɗum saabu dari ɗon ko wiide onon halfinaɓe nokku o halfinaɓe Fouta golle mon moƴƴani golle mon pewani saabu on daranaki Fouta ko ɗum saabi min keɓani hôpital uji moƴƴi min keɓani université ji min keɓani ha wayno leydi ko ɗum wonno duko mon kono sa ƴeewi kadi ko ɓuuri ko hewde élément ji gonɗi e nder mouvement président yeeƴo Fouta mo kala e mabɓe ene jogui leader politique manam mo jagganta mana to banggue politique on pinat ɗo subaka oɗon mbiya golle mon moƴƴani golle mon pewani golle mon ndewani lawol on ngala e amen haaju so hiiri so goto e mabɓe waɗi meeting ko onon kadi darto kadi oɗon jañi sukaɓe oɗon balla jomum kadi yo ɓuur dañde doole holno ɗum gasirta mais min donki famde hol onon quoi ɗum wasani wonde e mouvement he kono comme no mbirumami ni tan hunde fof ko yahata ne waɗa évoluer kadi mouvement président yeeƴo Fouta nde min créé ɗum nde min mbi ko mouvement président yeeƴo Fouta ko mouvement apolitique firtani noon ko apolitique tan sa wonema ko watta politique ala sa wonema ko kala ɗo gonnoɗa kala wutte mo ɓorninɗa aɗa wawi yaade mbaɗoya toon oɗon wutti mbaɗoya ɗum sa yiiɗi mbaɗa meeting sa yiiɗi jaada e jomumen nden ko noon min mbino e nder hen noon sa ari e nder mouvement he a ɓortan wutte politique o joña ɗum ko Fouta tan mbaɗma ñor ko Fouta tan umminma addanta min toon leader hay goto aɗa yetta ɗum walla aɗa yenna ɗum addanta min toon président Macky Sall gonɗo e pouvoir o aɗa manta ɗum alano e mouvement président yeeƴo Fouta kono nde min jeehi hamin ƴewti min tawi ɗum ɗon ala sens par ce que sa wonde leader aɗa foɓɓana ɗum aɗa yañana ɗum fijirde te an wonko cohluɗa e oɗon leader ko cohluɗa e makko ko so jottima ɗo joɗinoɗo kadi o continue ko noon wano ni koye ɗum min mbaɗi réfléchir e oɗon saaha ɗum koko nattata kala momin pelliti rewde taw ko nafowo Fouta walla kala momin pelliti foɓɓande taw ko hamin jaada e mum ni fewno Fouta ha ɗum foti no hannirta ni no wano ni wonko min jiiɗi ñassade e nder mouvement he kadi ɗo e yeeso mon ji gandon won changement mbaɗɗo hen ɗo yarate leydi ndi mo kala nene jogui yiyande ene jogui haalande président Macky Sall ko wi waɗata candidature muɗum élection 2024 en tant que citoyen sénégalais kadi ɓoynoɗo nande ko baɗo candidature makko élection 2024 walla kadi ɓoynoɗo nande kanko hoore makko o wino o waɗata koye élection 2019 so gañima o gayni ko ma goɗɗo ara eywa e nder ɗiɗo haalullaji foof leydi ndi yeehi ha jogui fayre hande ɗo yarate o wi o waɗata eywa en tant que sénégal najo holno lirduɗa ɗum ko pression sociale ko pression walla ko neɗɗo o tan cikkuɗa weela waɗi ɗum min ko banggue hooram min no miijo hoorama ko décision makko tan kanko tout seul ferme par ce que moni fof ne andi président Macky Sall hay sa wondane makko walla wuddane makko o woni hoorejo leydi ndi duuɓi sappo e ɗiɗi mboɗo sikki moni fof ne foti wawde wadde janggate e mom gueɗe e makko gueɗe kewɗe
président Macky Sall so wi eyi ko eyi so wi ala ko ala wona noon andudemo à 100% tahi mi wiide noon kono mboɗo andi so ngati ko kitta donc so ngatino won ngatgol ene wawi taw ko je peux mi yiɗa jurnade ka ɗon haala mais min kam décision mo ƴetti o mettanimi pourquoi mettanimi parce que so yehino ne wawno wonde dillere leydi ndi ene wawno wadde mayɗele kewɗe mbaɗa hen ene wawno wonde crise leydi ndi ene wawno diwata crise gonaɗo gueɗe kewɗe gara e leydi he ko o laamima duuɓi sappo e ɗiɗi so dañano e duuɓi sappo e ɗiɗi he wona ko arata ko dañata ɗum ko gacce makko wonata nananedemo won yimɓe mayɓe e nder sénégal ko kanko rondi walla ko laamu makko tahi ɗum ɗo e ɗum ɗo boni mbo sikki laamu jarani ɗum ɗon e heureusement kadi nde waɗi réfléchir ɗum ɗon so tawi ko mbaɗaɗo conseillé ɓe Allah jarama jarama so tawi miijo makko kanko tumsel kadi Allah jarama o jarama e nde ƴetti de décision nde holliri nguɗo ndimago par ce que wona hunde wemde aussi il faut mbaɗen mo hen remercier mbaɗen mo félicité on banggue laamu ne weeli ha maayi mboɗo andi won denɗam tottirnoɗo ɗum wiyata tan ko ha bada nde ƴetti décision woppude nde vraiment yimɓe hewɓe mbaɗimo hen félicité à commencer par min donc Allah jarama o jarama e woppude leydi ndi e dayre kanko kam après noon on verra la suite contrat sénégal naɓe e président Macky Sall ko o jooɗademo o fewnani yimɓe e leydi ndi so gayni o waɗa organisé élection transparence et libre taw manan o jeeha hen kala mo Allah addi jooɗo ɗum woni contrat makko e yimɓe walla contrat o ene jeeya hen suɓanade yimɓe johorɗo lomtademo cikkuɗa mais kam mi yiɗanade détail ni momi anda vraiment mais e nanalla kam ɓe mbi ko kanko suɓoto e discours makko aussi je pense que je sais pas comme omo waɗa organisé élection kanko noon wi e discours o kanko waɗa organisé élection présidentielle bon min e yiyannama personnel sinno min wonnomo de min kam gaccannomi tan ko moni foof yaha candidature mum ala mo cuɓotomi par ce que so woodi cuɓaɗo woodi ko paɗi ne wawi addude frustration bawɗo foof ne andini hattani ene suusi peesi hoore mum andi poids mum waɗi ko laawol ngol wi ko timmini ɗum voilà fonno tan ko yaade sarɗiji ɗi laamoroɗo foti jogade ɗi jomum ne jogui ɗum ene timmini condition ngaji ɗi yahanno tan ɓaɗin suusi ittata noon ɓaɗo ƴetti décision kadi ƴettude neɗɗo omo ardina ɗum parti o kadi lawol jaam quoi lawol jaam kellel mbaɗa andi ko so rena ko namdal men wonata ngal ɗo wonata battidingal hande soko tawi a wiyanoma ya suɓo sénégal najo poɗɗo wawde wonde bana président hol profil mo dokkata yimɓe hol critére uji ɗi limata e neɗɗo o mbiya o ene wawi wonde lamɗo question mbaɗɗo important sénégalais taw ko sénégalais vrai sénégalais sa nani mi wima vrai sénégalais ko mbiyata vrai sénégalais woni sénégalais ganduɗo ko sénégal naɓe guuri ganduɗo tampere sénégalais ji ganduɗo caɗele sénégal naɓe ganduɗo ko sénégal naɓe jiiɗi eko gañi ganduɗo ko sénégal naɓe jogui eko donki ganduɗo ɗo foti wawde jaggande sénégal naɓe ɓe ha sénégal naɓe belto walla ha belto e mum ha jiiɗa laamu mum ha ganduɗo ene woodi wottotoɓe kirtoraki won hirtoɓe gonkotara quoi c'est ça won hirtotoɓe ɓe gottaki ɗum ne heewe sénégal won ha sittoɓe taw ko janggo jiiwete kasitade janggo donc ko on sénégalais sohla sénégalais naatowo corowo ene suppito mutowo ene suppito ene yiilo caɗele sénégalais ji ɗi wona jotto tan ene addane par ce que ɗum woni so woni ɗum ɗon tan ɗum woni ko heɓtata en e ko heeɓi en nguuɗo laamu ko par ce que so wonima président addane tan wiye ko ɗum ɗo woni caɗele sénégal naɓe par exemple président kam ala fooɗo yahano e sénégal mataw ko o nattoto no yejjiti par exemple minen Fouta so tawi wiyama fuutankoɓe koye jaam goni ne wawi taw président garowo o wasa wonde fuutanke wasa andude ko kewi Fouta so wiyama koye jaam woni so tawi ko hennanoɓe ɗon ɓe ha hande kenna ɗon so wiyama tout est beau tout est rose tan kanko jaggata ko tout est beau tout est rose o ƴewata wittude holko woni toon par ce que fuutankoɓe gaare makko mbi fuutankoɓe Fouta tout va bien ko on sénégalais noon woni mo sénégalais naho jahowo yimɓeɓe kumpitoɗo caɗele yimɓeɓe jurnotoɗo kettotoɗo ƴeewowo asde ko on min jiiɗi ardo sénégal o saaha ɓe kala Amadou Ba en aɓe kala Abdoulaye Daouda Diallo en ɓe woni hen ni enen duñi hen Harouna Dia en ɓe ene kala Ali Nguy Ndiaye en ɓeɗe kala Boun Abdallah Dionne en e woɓɓe ɓeɗo holemo cuɓoɗɗa ji Oumar min kay yo won sénégalais tan taw ko jurmotoɗo sénégal naɓe pewnowo leydi ndi surtout noon jurmotoɗo fuutankoɓe surtout jurmotoɗo fuutankoɓe gonnoɗo e gouvernement he ne yurno fuutankoɓe ne guurdi ne yurmo ɗumen ne ƴeewa hol caɗele mumen
walla ko garowo joni ne jogori andude caɗele fuutankoɓe yo won dal mo ganduɗa oɗo vraiment ko joom jurum e population o foof surtout noon enen to men to Fouta min kam kala do kalmi jofnanmi tan koye Fouta il faut Fouta o toppite kala garowo noon yatawde dadi par ce que minen tam ɗo min darinoɗo ha hande tan ko ɗo min dari Fouta amen o kam ko on tan mi waɗi min ñor pour le moment voilà ɗum noon ko welama mawɗo e joddadema ɗo hen waddudema yewtere sénégal men taw koye sen men Winndere-tv so tawi aɗa jogui wasiyo maɗa faari e dendagal bandiraɓe sénégal naɓe e wasiyo o ko wonata e wasiyo ma e kala ɓiɗɗo leydi ndi saabu oɗo saaha eɗen mbawi wiide leydi ndi ko leydi fitina yimɓeɓe foof haqqilay munen koko gowli ɓiɓɓe sénégal naɓe wasiyo mo joguimi mabɓe tan ko yooɓe gandu sénégal ko jolfum mbiyata ko benn boppulem ken munu ko har ñaar kada koɓe bonne sénégal mi haalini ɗum ñanden e temps événement ji ɓennuɗo ɗo ɗi kala koɓe duppi ɗo walla koɓe bonni walla koɓe keeli yooɓe gandu ɓe kelani ko koye mabɓe par ce que sénégal fof rendi peut être que immigré addi ɗum ɗo peut être que toubak walla kono wasata gartam ɗam ɓe jogui hen e kala bawɗo nanno ɗum leydi ndi yooɓe jaggu ko bagage mabɓe ɓe jagga ko kaahi mabɓe ɓe ganda sénégal o ko enen foof ndendi ɗum hay goto woto nannuɓe e ganduɗa janggo e jaam eɓe nimsana ɗum walla janggo e jaam ne wontan leydi ndi hoore mum probléme par ce que hande womo kaldeten sénégal nanay crise mawɗo holko saabi ɗum enen ɓiɓɓe sénégal naɓe par ce que ko enen keeli ko enen duppi ko enen bonni donc noon hande kadi arti koye men kala ko jaranno nogas ne watti jarde 50 walla 60 yooɓe gartir hakkillaji mabɓe ɓe ganda kadi laamiɗo leydi ndi foof taw ko kañum Allah suɓino ko kañum wonata lamɗo ɗum ene weeli ene metti en ko noon wayata ɓe gartira hakkillaji mabɓe no feewi ɓe mbaɗa orienté wu e wonde des citoyens sénégalais ɓe mbasa bonnude leydi ndi par ce que ɓe bonnanta tan ko koye mabɓe enen jiɗɗen koko ɓeydi leydi men wona ko bonni ɗum yooɓe gartir hen hakkillaji mabɓe no feewi noon Kellel Allah jarama a jarama merci Omar Dor Koumi yalla ɓeydi sutura a jarama no feewi merci beaucoup merci Koumi merci